on woni sirifu bambaɗo ha hodduɗi woodi needi so yiidi e sirifu tan ɗi foti andude ko nan ɓoggol Abdoulaye Bouaro joni noon o mbiɗat hoore am Allahu akbar halta o kase o en puɗi hima o kase e ngari e deuxiéme cassette o woni cassette ɗimo ha hande ko suumaye e hoddiɓe mum e taniraɓe mum he ɓiɓɓe mum he rewɓe mum he jinnaɓe mum debbo mo Allah heddi ɗo hande o woni deuxiéme cassette no oɗo ɓorlita ɗo enen darodira e Jaawo Balde Jaawo jawɗo noon ko watta anani Jaawo omo yawu Jaawo hayso on kaɓat tako o wi gurɗo Jaawo salmini en gurɗo Jaawo ɗo o kase ɓorlita ɗo kanko salmini en gurɗo Jaawo ari denɗi minen keɗima Mama Lamine Diallo yo sengo ɓorlitama Mama Diallo ano andi Alaji Jongi Bambaɗo mino nana fula kundaɓe ɗi mbiya fulɓe Fuuta jamfoto kono ko fula dumnaɓe jiiɗi jamfade Fuuta Diallo ɓe kalduno he nde ɗo hare no Fuuta Diallo arfabo hare hakkude maɓɓe e Janke Waali si Allah waɗi ɓe pooli ɓeni joɓa Fuuta Diallo jiwɓe 90 ɓe garani Janke Waali fu tuma ɓe dokkoto kerongol lamta kuntiji Janke Waali ɗi natima dengeje fulɓe Fuuta almame Oumar Timbo e Ceerno Sadou Diallo Dalel ɓe mbaɗi hisakarji maɓɓe ɓe mbi onon gandi no keɓirton Janke Waali hardanji fulɓe Fuuta tappatigal deji ɗi gandanɗa hoorema dondoto 50 kilo bila Fuuta Diallo ha natta fula duuɓe koraki goto fof ɓaŋa luutumba jarda to Fuuta Diallo so gari ha on dottima frontiére o ɓaŋon luutumba leydi biccon ɗum ɗo on haaɗi yan biccon goɗɗo ɗo on haaɗi yan biccon goɗɗo ha ƴeemon danki Janke Waali Janke Waali yiyayi on kono ko to leydi Fuuta Diallo to mbo yiiɗa teppere fo e feere ko ni ɓe nanguiri Janke Waali tawi kala no ɓe gardanno Janke Waali ko wali ɗi yiyaɓe kono ɓeɗo kocci hoko ni ɓe mbatta nde ɓe nanga Janke Waali yiyaɓe kono kono leydi Fuuta to wallahi weldude haala ma leydi Fuuta Diallo ndi fof ɗum ɓe jeeri ɗo ɓe berti ɗo si soɓɓe ɓe mbaɗi gandal mumen jurno tan jiyaɓe ɗo nder Fuuta ta ɓen ɗin ɗo ley muɗum bisimilla continue an fuɗɗani en kani keɗima sana oko woni nde ɗo amen weltare ɓe mbino haala inne hunuko fabru kono ɗi acci ha ñande gatan Jumaye Balde a fooli saabu lar adna ko ballon nde jonde han hoko nandani en jonde men ne Samba Gano Bojo ano andi o to saare Oumar Koosi janggo a larana minen tereŋaji ɗiɗi e nder mam pati aduna o ko ɗo waɗinto mo okki minen goto tere ɗo janggo a larana min joɓɓi bourwa hono wiyete droit de borno 15 000 goto foof luy tati ɗum kala ko kanko okki minen 30 000 Gano Bojo on waktan jamanu noon sana tigi ayi nde ɓe gadi nde ha ɓe berti o arno e fulɓe Fuuta ko wulure yimɓe 10 e goto tawi Moussa Molo ɓooyi nelde ena yiɗi ɓe gimmo Fuuta Diallo ɓe gaɗa ɓe balla ɓe mbi ɓe mbawata arde sina ɓiɓɓe leɗɗe ɓendi saabu sina ɗum kono ngu heɓata ko ñaami wallahi ɓe kaldi aset a memi noon Fuuta aset on ñan subaka aset heede 8 heures joɓɓe fuɗɗu golle ɗe ɓe jooɗi aset fula dow arani dimanche fula dow arani tawi ko ma ɓe mbaɗa ko addi ɓe Janke Waali wi ko ɗo wiite turban noon ko ceɗɗe mbo wi ko ɗo leñol dantata tawi mbo anda andi lingel ɓundu ko mbiyata ko anda to ma yo ɗum woni isken Janke yamiri o wi kala keƴɓe he tata he onon on malama ɓe keƴani fof o goni artiki arɓe aya yimɓe natta e woylu maaya fulɓe Fuuta ɓe fuɗɗi jolde to nder ko idi fof
mbo nani dillere pucci mbo wi baɗa makko o laaro e kene saare o min mino nana ɗo dillere mi anda sina yimɓe gari e dow min ɗo on yaltirnoɗo ko puccu e neɗɗo puccu e neɗɗo puccu e neɗɗo ha hufti mbo ari kaw makko yimɓe hoɗum hono woniri mbo mooɓi juuɗe ɗe ɗiɗi leydi mboyta andi gabbe leydi gonɗe ɗe am juuɗe ko ari ko ni foti o yimo mi wawani wande o yewa ko ni minne mi hoɗ donko andude leggal manggal fof e kene saare men ne sina sappo neɗɗo ɗi waɗi yimɓe jowo ko nden mbo yamiti kala mbo wawani hejje e tata e duuɓi fulɓe fuuta ɓe fuɗɗi jolde to nder fuɗɗi jolde to nder Diallo ko joli toon ko mbo sikki ko ni foti tambo nukki cuuɗi mum kiɗi wona ceɗɗo wona natunoɓe toon maayi Diallo on tuma noon ɓe mbaddi e fulandu aadi no mbiɗa ni wallahi ɓe mbaddi aadi Moussa Molo wiɓe hitande fof ta wona mbabba e rewandi hitande fof temedere holtere o joɓete ɗum fuɗɗi e gerogal mbeewa mbaalu nagge puccu ɗum ko duuɓi ɗiɗi Moussa en joɓi ɗum tan yo kañum woɗi mboyi Fouta Jalonkoɓe ngare min mi ngoɗi mi ɓurani on e ndi leydi ngare goɗen ko nima malla min ɓe gardi ara ɗo ma yo hari miɗo faala yaade to yeeso luɓo miɗo pilasi so weetimi feƴƴa wonoya ɗon almame moɗon gokka ɗum bambe mawɗo rema kappe hokkama ɗiɗi ta ɗe lewñi janggo a lamdima ɗum kappe ɗe wiyama ha ko yeyte ɗen heddi Diallo Diallo sumaye balɗe ni hakkude amen weeɓani mine sana komin kolliri ko woni seere ɓe woni onon so on mbaɗi no min mbaɗi wallahi en kaɓata sana e jogui inde ko jalijo noon min min ɗo jogui inde kono komi bambaɗo andi bambaɗo e jalijo hewɓe ceerdani ɗum wona goto ɓe mbiya bambaɗo jalijo ala wona tappinijo haadi Diallo Diallo ɓe gimmima dey isken hal fof bambaɗo mine sana seydi duuɓi nayyi o ɗi abdimi mi jaɓani saabu ko waɗi ɗum wona miɗo huuli ko gartumi e leydi Mali duuɓi 16 bammi Mali jeetati ɗi fof ko tarikaji janggammi jeetati ɗi fof ko ɓeydugol hoddu min ko suudu babam mi jangi hoddu komi ɓeydoy ɗum o wi daroɗami walla ma ɗon tawa ko kuta bambaɗo hoɗani alpha mo kuta bambaɗo on jibini Koli Jali hoɗani Moussa on jibini Keeta bambaɗo on Keeta bambaɗo on jibini Demba Kore Benpen on Demba bambaɗo jibini o alaji yimɓe kontinuɗaɗe ya on waktan jamanu koto jarannomi ayeji siɗo jarannoɗa ɗo andi ko ɗum waddi mi jaɓata telfede to radio saabu yejintina kam hoto faano ko Moussa Molo kalannoɗan kanko Moussa Molo mo meeɗi ƴettude nde mbo fuɗɗoto ɓangde fetel o ko ñande ɓe cukka Kerewane kure fula du kuuɓi Kerewane Pakaw kure fode kaba en kuuɓi joni noon worɓe mo pali to ɓeya kotirta to ɗum woni cukki ɓe lamdodiri onon kam homo heddora munkuji ɗum fefodira ha fetel lowa Moussa wi kañƴi wawi yaade bammakko yimbo ala ñande Moussa fuɗɗata wiide o yimbo mi yamirani jaaha ɗi joguino musidɓe men tawtuɓen Kumbo Bali on ko jeɗɗo on ɗe Moussa ɓe mbaɗi engagé ɓe mbi joni si tawide on daɗoyi pellon fiyande o munku min nana sinon on daɗoyani tan si min nanani fehlaji ɗi min ganda on naggama on mbaɗama Moussa wi ceɗɗo o mbaɗen feere ta e mbuɗɗirani sengo woto kawjinen ɓeya hay goto ɓe nanggata ha daɗoya sino wuɗɗiɗi gata an kala mbuɗɗira to ɗum noon ko ɗon wa oyno wallahi toto naaje ko ɗon ɓami on jikku isken nde ɓe mbuɗɗoy tan fiyanne ɗe tan Molo wi Fuladu Allah jaɓi han en daɗi ko nden mo ari e nder leydi men Fuladu ɗo mo yahi Marena Kunda tawi ko jaalige woni ɗon kono ngu fof ko ɗon ñamata munkuji ɗi fof ko ɗon ɗi mofta mo yetti mo wi baba ne limni mo yi ɓeydanamo yimɓe
min namba kure he mum jaalige wi o yahat mo wi ɗum ala de baba yamirani jaha mo lewdi kanko jaalige ɓe dondi dongle ɗe ha yoni awa yoni ko heddi ko ha mbo wayno jaalige pour ɓe jahanni mo lamdi hoto baba jaalige wiya on yahi mbo wi mo yaha mbo anda hoto sowrete mo yaha ko hulɓini waɗi kañ anda to sowri to ko toon ɓeya goni ko oñan mbo wara won jaalige hotani oñan mbo wara ɓeya giwroyi to ɓay Moussa Kandji andi hotoɓe jaltirno ɓe natiniroyi to mum ko jekkude on dumande sukki o ɗalti Soumay Balde ari a ɓaƴƴi miɗo sohliɗo yiide Coumba min jeddani ho gaño e woodi kono jawiɗo ma ala Soumay am miɗen sohliɗo yiide Coumba e tenen no ɓe garɗo Coumba e tenen rewɓe Soumay ɓe minen ɓe ɗo sohli yiide ɗo Coumba woni mawɗo suudu noon ko longto nene ko jombajjo woni debbo ma mo baddata kala no wayi jombajjo ma si gorko finani a amani kambaneya debbo mo matinorɗa o si a wattani hakkilta on ɓoydetata on certi sabu a wiya ko yawima ta wona ɗi yawima kanko koddaya nanganima rewti en sana galle fof mo jiiɗa hande aturu fewjata ko waare dawra janggo on galle welani barke gala ɗon Coumba arno tom ko heewi ɓe mbiya jawwali ɓe mbiya jam tan ha debbo ɗi wawi ɗum darnude Coumba arno tom hoto tenen woni a nani basaru hoto Coumba woni ɗo woni foddu sellu koyaɗa maaro sukaɓe ɗi koɗa de anan foddu mawduɗo buuɓo watta Jalima Kane ɗi jogui pistolet o hay fetelaji an andi ko pistolet ɓuuri bonde kañ noon ɓuuri raɓɓinde Coumba noote sana noote Jali sana yo moƴƴo fewdu ko Coumba woni Jalima Kane ɗo Soumay okki minen gaari waɗi ɓoggol ujunaje 4 heddi an Coumba an e koni a yiɗ Soumay no poɗɗa ɗum yidde ni o mbow hondirani ha kaɓoyo ɗum ko gena wayi noon fewtu minen ga ko min noddima o okki minen gaari duuɓi tatiri waɗi ɓoggol gaari waɗi ɓoggol duuɓi 4 ɗe guluuje 4 ɗi nimbali ayi o debbo jooɗiɗo ɗo ɗaɓɓane o be'el no foti fof walla baalel no foti fof walla ɗaɓɓanon ɗum coggu mbewa o debbo jooɗiɗo ɗo ko jalijo debbo woni ko o min kaɓɓanima kan am hanki dewgal ɗo ɗo o lewru ɗo tan si yimiɗo a sikka duuɓi temedere fuɗi ɗaɓɓano e o gueɗal muɗum ngal minen Soumay okki minen gueɗal amen ha puccu e inde mum baɓɓiɗo e inde mum si a yi dental berɗe welani ko debbo woni yatama ta debbo ubbitoy an a yiyan jo guesa hulƴinaki ko rewɓe jatani guesa lawɗe a yiyan no tappatiŋali ɗini doga ɗo ndungu ɗi dirtina dawi yaade ɗi dirtina dawi yaaɗo ƴamde tawoyi ɗum kala kono jo guesa hulƴinaki ko rewɓe jatani guesa o debbo ɗaɓɓane ɗum geɗal muɗum ngal ko mbewa foti wonde walla mbaalu walla coggu mbewa walla coggu mbaali ko ɗum noddina ya haala ɗo e miñiragel mage si debbo ala nawla ɗi foti ɗaɓɓude ceerno yeeya gayi muɗum ɗi ɗaɓɓa nawla si debbo ala nawla ala dono sabu si a maayi ɓiɓɓe ma ɓe naftantake nene goto ma Bagoram hetto Jalima Kane basaru ɗo woni basaru gaɓɓi meɗi yeddodirede fawru wiɗo jooɗimi ɗo ɗiggi wallahi yeddaka ɓayri kan ma yahani hende ama eɗen kala ɗo haala monsieur Djiba on woni monsieur Djiba Mbaalo so ɗin ɓenni garen ɗo koye monsieur Baba Balde on woni monsieur Baba Balde ɓeɗo ɗenne monsieur Baba Balde ko kaldeten noddeten ɗo ko inci Buwaro Buwaro yanani Buwaro tan kawaɗi karlaɗi kattaɗi kajaɗi nguroji aali jakum ɗi ngurata galle kala haal foof alaji
en noddiɗo Umaru Egge e Demba Egge bali Mansa en jegittaɗo giɗo men no hombo kaldeten ni enen nodda ɗo on woni Samba Gano o wi o Alaji Jengi Bambaɗo Gano Bojo Alaji Jengi Bambaɗo sana ko koto am kono andu a Bambaɗo am ɗum ɗo ko mbaɗɗen ɗo ko puɗɗari ayi gosengo so soppama ha gasi yan garda ɗo e koto am sana ɗiɗo métre aji gonɗi ɗo ɗi ko par métre aji 15 longor o no 15 sur 15 ɗo gokkam mi on goto kala métre aji 34 leydi Touba ko galle fof ko ɗum hakkude ɗon ne asaman ɗo ano yamiraɗo kaɗɗayo andi enen neɗɗo ɓaŋa kampu aviation o fof kampu o piiw waɗa ɗum galle horo ɗum lawlinde nduɗo suudu maha ga ɗum ɗo yana Moussé Sori Diawo directeur e dirtiɗo wona goto moɗo ko directeur Sori Diawo si a nani jawɓe weedu ata a nani jawɓe weedu ko ɗum woni jawɓe koliyel anannuma kam watta hoɗo ɓiɗɗo romru no hani wadde laaji ha hande ko keddora ɗen halba ayi ɗi ɓoggi hoddu e nde yewtere galle wona laawol wona hodde e takko laawol addata neɗɗo ande neɗɗo andirte ko golle mum tan ngo jungo sa heɓi jawdi handi heewi tawa wona nodda ñaame walla hi nab ɓe kaladde aɗo jogii jawdi kono ɗon ɓe kata ɗon ɓe katta ba ɓe jawdata ɓe kalata haala wakka wallahi ɗi moƴƴi so en kaɓi neɗɗo mo Allah tagani en nangen ha tiiɗa teddi nembo jiɗen mbo a yaani seede muɗum Yousoufou Ndour en Baba Mal en ɓe ɓurani minen jamanu ɓe ɓurani minen hay hunde aduna ɓe ɓuri minen tan ko nanganeɓe ko ɓooyi fof itta kaset Yousoufou Ndour jeeya ɗum jolfo ɓe jabta sa yidde ko kaset Yousoufou jogui ɗon miɗo yiiɗi yeydema ɗum wiyama a on ko jalijo am ko kañ kam ittata kaset Jangi Dana kaset Jengi Bambaɗo kaset Kanta Bowaro yeeyama kuuƴa tan jala wiyama mi yeeyimo jalijo makko kanko le woodi o enen keddora ɗo tinnoɗen eɗen poti wadde miijoji ko leɓanmi ɗo ko kiwtuɗen ko fof ɗum firti balle ƴeftugo guiye machine ayi to nder galleji men haaji fof mbaɗɗo wona kaseji amen pawete hen ko guiya mbiyo kam mbiyo gui a yaɓɓi kam a dampi kam a yaɓɓi kam a dampi kam ta ko ɗin ɓurɗen dolnode ɗum ñifat cosan men ɓe janggoɓe ko ɗinka en gandoyta tinnoɗen kaɓoɗen wota e mbaɗɗo sa yi sippiro uyti hinde woppaka ko wata cosan o mbaɗi wiyo ko ka en nayo tenen hawa noɓe gaddu gueɗal debbo o galle ɓe jaltini beeji noɓe gaddu gueɗal debbo o ngal tinnoɗen ne leydi fula ɗum gueɗe ɗe fof mbimami eɗen jogui o wiyo ko ka en nayo ɓe mbo jumbani ɗo kañ Kumba e Husay e Tenen e Hawa ɓe ko rewɓe Soumaye a rewɓe Soumaye bon heddiɗi ɗo kono noon wata ɗum yakku kaccira arnide komi sidanni Kumba wata ɗum yakku kaccira arni komi sidanni wallahi haala Bambaɗo wata tewto ɗum Kumba e kumandan kumanteni ñar sanka halanima ɗum si a nani fulɓe ɗi mbiya ɓiɗɗo yeɗe juɗa bo nantinaki fulfulde nde a laatinaki yan ɗaɓɓoya juɗowo tew wona juɗowo tew kala wiide ɓiɗɗo yeɗe juɗa ko makko babo ala debbo ɗum settinortanoke nangue hanki ɗum settinortanoke ñamande settinortanoke ñamande wiye e ganda wennanni ɗo yeɗa gueɗal lan alambo naftani ɗon lupto almedi juɗo yam to kene ɗo tawi on ɗuma fourneji ngala yurmede Allah wallahi